jo tengade pro eden bismiɗo goto e nalankoɓe mawɓe e nder leñol fulɓe omo dilla ko wiyete ko hip hop wadi fo min mbiyetemi ko Pulla Thiam mboɗo jooɗi e nokku ne wiye Verona e nder leydi Italie joni noon ko lelani ko en jabboto koɗo meɗen noon bismoɗenmo o salmina o innito ko après naten e nder bundi yewtere nde ɗum noon musidɗam tedduɗo bisimilla ma. Assalamu aleykum bandiraɓe ko adi foof Pulla Thiam mi salminima no fewi mbayri yindirde kono machallah hande kam vraiment ɓerɗe beltima so ɗum ɓenni kadi bandiraɓe ono foof mo waɗa salmina on moni kala inde muɗum e yettode muɗum e salmina sehlaɓe men aussi tawaɓe ɗo hande joguiniɗo en caméra o woni Abou Thiam hewɓe hayso gandamo min kam fof mi waɗamo présenté ko yimɓe gandanɗa ma adiɓe pusdemi e mi wawa se widemo thiaw so ɗum ɓenni kadi Pulla Thiam ana hoorema mboɗo salmima no fewi e mboɗɗamini kadi hande ma wood ko mbaɗen ɗo kene nafta leñol ngol walla ko leñol ngol ne wawa andirde tigui rigui ko noon tigui bandiraɓe mboɗo sikki on paami oɗo kam wona batteɗo présenté e nder pulagu e kuuɓal saabu kanko omo heewi ko mbiyata ko wutteji o nalanke hen ko pilmowo hen ko montowo hen o jogui studio baɗɗo fayida ene fof eɗen gandi tengade pro e nder Italie fulɓe Italie ene gandi darde makko e nder leñol ngol ene gandi darde makko e nder communauté men wonɓe ɗo ene ɓe afrique ji in général e ɗum ɗon jimmi wiide wona enen tan meeɓe o darani kala leñol ngol jaaɗa ine sohlimo ɗum noon ala ko saabi ɗum so wona karallagal makko ɗum noon eɗen jiiɗi artude tan seeɗa e parcours makko oto ummi hawo yetti ɗo hande to yarata ɗo par ce que hewɓe gandamo kanko ko wiyete ko o waɗi ko jolfu mbiyata mbappat woni sippiro taw wona goɓɓe hande haw are aren mawɗo o to goɓɓe pidirte ɗo hewɓe ko ɗon gandimo ɗum noon en duttata ha less namdo demmo Mamadou somi mbima Mamadou Rouway hewɓe ne gandi Mamadou Rouway jeeya ko taga kono indema inde nalankagal ngal ko JF Rouway ko adi foof min jiiɗi ko gartana amen e parcours on ɗon tan ko seeɗa tan hol so wima hol gonɗo JF Rouway holko mbiyata kam eyyi Pulla Thiam a jarama tigui rigui e namdal ma ngal ko namdal bangal fayide ha wawi hadde e JF Rouway ko indam cosaan ene mbiyata inde nalanke e indam tigui rigui ko Mamadou Rouway yaɗo to taga tawreɗo hande ɗo e Italie walla gendi Italie e ko adi foof indam nalanke nde ko Jam Fouta Rouway ɗum woni JFR ko J o ko Jam F o ko Fouta e R o ko yettodam ko Rouway eyyi kadi e leesom fami jiɗɗa komi haalama holno natirɗa e hip hop o aɗa andi enen to min to tigui ne woodi hip hop no ardiri to meɗen to hewɓe natirno hen ko joloma jolino tan yimɓe naati hen mais an holko nanduma e hip hop ko adi foof nani hen ko yidde tigui rigui ha joni e yoltude hujjaji eɗen gandi to men to e walla ni mbiyen aɗa wawi wadde hunde taw wona goɓɓe pette taw ko ɗemgal ma walla hono ɗeɗon gueɗe e yiddemi jeeyede e ɓen firantoɓe leñol woni révolutionnaire en taw wona kadi ƴettude armée walla yaadene wadda e laamu bakkodiral taw ko to banggue pinal e haqqilantagal e hutrade ɗemgal muɗum e ko ɗum addinimi yidde wadde hip hop ko ɗum addano ham naadi hen yidde tigui rigui waytade mettam mette leñolam e taw ko goytali min mbiyata ko Jam Yame woni pacifique ko ɗum ɗon woni tigui rigui ha joni ko addinimi nadde hen